yato be jaar koli didi nandiri diudato yo pune dilale funage nage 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 funage nage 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 nawe warko nage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara ibubel itani unyo benewi unyo benewi kono nan mi ko kilitan an waɗi wolis kala ko foti waɗede hen ko an waɗi ko ɗum tagi wonno no hebrini fof ne wiye ɗum tagi hankkadi o fuuyi aɗa ni ko kagano joni watten kuydam hankkadi walla so woni kadi gorko galle mata kadi wadde galle fof kanko joktoto ɗum dépense mbimami kaaɗi so puydam tawi ɗon kaaɗi bone mbaɗi ko ni tan no wayni wayata an aɗan addi buubel ko ɓeyni lafñitade addi asimi ɓuri dajjitade joni holno neɗɗo waɗa joni no wi ko min woni booyo min dawata guese kanko dal kanko woni mawɗo galle o mbimi ɓam so an woni mawɗo galle o ɓam kono min kam ko yaro ko kay hankkadi komi deƴƴiɗ ɗum par ce que fuɗɗima hen ko fuɗɗima andudemi ko noon tan an ka ɗakkitiɗo a addi ɗakkitiɗo hono ma a fawi hen bufnitiɗo kadi ɓe on goni tato oɗon gaare oɗo galle subaka fof ko duko jamma e caɗele ɗe muñol ngal ɗon fof kadi aɗa fawa hen metti kadi an fof kala ko waɗe ngal ɗo dehol anda ko an waɗi ɗum walla ko jejjiɗ o yejjiti ɗum fof o yejjiti teŋe makko o yejjiti no resiri kanko o yejjiti hay ko ñamata o yejjiti ni hay gurdam makko mo anda hay gurdam mum non ko haaƴi fof hankkadi a wiyat ɗum eyi tan yaro ko eyi tan mbiyata ɗum yaro buubel de min joni programme mabɓe eyi yaro ko noon tan eyi tan mbiyata affaire yaro kay ɓurti gandalam wi ɗum eyi tan koko ɓurti gandalam min hankkadi ko eyi tan nanngami ko yero ko eyi tan o wi fof ko eyi tan an aɗa woni galle ala ko nafata yarnude baali a wawa yarnoyde pucci a dawata guese a nafata a nafata ni tan yaade tan yaade artude ha holde min mi famani ko nan ɗon tan yero kam mboɗon par ka kangaɗo kewɗo doole yero ko eyi tan joni kay haala ka yo rabɓe taade kanko wayno joni fini yo tottu dépense yimɓe gére galle ni nder ma wotte dépense yer o yeehi mars miɗa andi ko jogere lugguɗo ɗo liddi tew ƴertode mi anda fof ko defata ko wawi defde fof an ɗum yo haajuma bonni hen so duggi o arti ya joɗɗa sara makko ballodiron sowona ɗum kadi yimɓe jogorani ñamde an aɗa anduno buubel min kam min wowa ɗum de to ummu woni wona ummu yeehi mi anda ni toyi aga ummu cikata tan ko guiƴe son baddi ɗo kadi o wiya kadi mbiɗa jinganma wallam nenam so buubel ari wallam hen tan ja ballodira e makko sona ɗum kadi en ñamata hande arande so yontama kadi ma wuuro ngo fottina wona majjere ma momi yaade kono so jogori addude toon aɗa kanko kewɗo boneji ɗum fof haajuma yo bone hen an wallodira makko tan anani min momi yaade kono an ɓuuri andi ko an gisi ko min noddunuma kadi ko noddago jaam nde tawno en ɓoyde ko alhaali manel hakkude makko e Hawa komi geddunoɗo ha wona seeɗa komi binoɗo kam min mi wonta reftu hen saabu Hawa ko debbo tan o wurat hawmaya mbimami o walata yeeso gorko walla ko caggal ɗum to wawi wonde foof ko gorko mbimi noon tawi ko gorko mo wawi hebde foof kay ko caggal o wonata wona yeeso o wino noon o yiiɗa manel ɗum tagui mi gueddumi kono manel tampi no feewi haw o heɓɓiti o wi kam o yii Ousmane arti kanko manel mbimi noon ɓaade o wi o yii Ousmane arti mi nodduma gara gay
ko adi fof sa yi Ousmane min elma e makko mbiyamba de salmina mo no feewi mi yiɗino arde salminoyde mo nde wonnoon kanko ɗanni mi waɗino mo vocal noddimo appel ɗum heɓde mo o jaabay o sahaa noon hamin riñi wuro ngo tan ñoji keewi mi dañani salminoyde mo mbiyana kam mo komin kalduno ko mbiɗa yiɗi o rokkami debbo wonko min jawno jimi komin jawta hay debbo makko oya julde nde yahata Mali min kaldini hen kono haali o haalay debbo mi toppiraki haala mum ni tinno sa yehi mbiyam yo wallam e komin kalduno ko min timminaadi bisimillah jowol ngol lokkongol de ne weli min bisimillah kadi ko ngal nelal ngal coftanmi sabu nde wonno sagara so yonti resde hay so ala so tawi jinnaɓe jogui yo desno ɗum Fari naam nene adnam jegenayi annam kam neɗɗo foftoɗo seeɗa yanda hande ko woni probléme wifi yam o jegenayoji ma ɗi kam komi anda fof kam iɗi teddi takke tan lowɗa hen tan ha wi ñes ɗum ɗo sa harani a wawa ɗum ƴettude koli fati ko an may guel jegnayel tan ɗo ngal mi ƴetti tan ne fa ala sirnen ɗum no teddi minen jinnomi yaadnam jegenayi mi leloɗo seeɗa mi jokko foftere e balɗe ɓeɗa fofti haqqille mo no yeedi bammamare haalde mum normal min mbayri hay tan jooɗade kam min jooɗo journée min nandirani ɗum kam woyni waddede ɗum gila kagala ma o yalti gallo mbaɗa wone jaam wallahi nene mi anda ka gonde jaam mi anda wona jaam joni mbaɗa andinma kam mbaɗa wuuri beldam joni dogduɗo huɓere daɗatade asmi ko wi artat ko o artat ɗum kam gandira ɗum faade hade sikki mi mbaɗa ƴeewa ha asmi artoɗo e galle hey bana e ko kalata ko ɗum wawa wonde wallahi warat mi waɗata ɗum mbadde ana tufani min tufanam mi ɓumno ɓandam ɗum ɓumno ɓerdam nde ha ɓuura ko ɓuuɓi ko min ko ɗum cohlumi ayno gommi ɗo gommi koye fewnide ɓandam ɗo gila bamma arani min ko ɗum mbaddem ala wona gila bamma arani gila asmi arani fewni banduma ɗum gila asmi arani waɗani omona yama julde arani ɗo ala o arani ɗo de arani ɗo hen ko arani ɗo han ala o arani ɗo min noddanɗomo heɓani mo yama julde de kayne mbaɗa yurma ɗum ko jam wona min wonno e caɗele ɗi jamunuji omo noddam jamma e ñalawma mo namdem no goori joni kanko lumti place am i ko woni kadi ne i so wona bamma Ousmane bamma Ousmane de wi tan ko Hawa bajjel mum ko goorel ngel maro ko ɗum manel mi anda ko laanel o ɗanka manel hankkadi ɗum koko yonte mum gila ko ɓooyi o tampi no feewi e nder haala ma a heeɓi wiide o yeehi ha omo hoyɗa koyɗi ɗi keewi no heewi hay so wona koyɗi ɗi ne sabu nde wonno neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo andi ko tinata e ɓanndu mum o wawi yaade o abboɗo bamɗi walla wata yaade naatoji yan gisi mayde rondata kom ala a yii e leñol am min kam hoɗo baba beele no yawri tan sahanato aduna ala ko yiyaade andu ko kalɗa ala woto jofami noon andu ko kalɗa mbiya koto jofumi ala woto jofami pourquoi aɗa wiyata min kam bo bamɗi wonɗa koye nelde men jawta tan sen jawtat andu ko kalɗa neɗɗo ne wiyan abon baba articulation arga articulation ma seeɗo annude galle ma kono nodduma galle kono wiyani ya wi leñol am ne abo bamɗi ala mi wiyani ko haala gonɗo manel no sifri fof ko ƴiƴe mum est ce que mi namdima manel sen hoyɗa ko an haali somi haalima mbiya ken abon baba so heeɓima ala ka watta a yiyani yimɓe jaaha mbaɗa violé walla ko ɗum est ce que wonto tollata joom el bro warses en jewtat warses en jewtat koye yewtere gonɗen en diwani yewtere nde taw en jaltani yewtere nde taw koye nelde mi gonɗa mi artani tawde so tawi tisi mi wima mi yahani ni foti a yahani ala ɗum ittunimi hakkille ma ala jowuro kalfuɗa ko wuuro ngo kono mina halfanimi ala warses guilay mamiraɓe mami an jowuro warses ayi manel tawaka ɗo goɗɗo tawa to sukaɓe tawa kono jowuro ses an jowto mana jaggueɗa ɗon no foti laabi jaggueɗa ɗon nar ko ɗum addani bamare sen dema so wonti min ma kalta ɗen pije wuro meɗen andi ko woni ma accu mi jokkite yewtere nde mbasen woɗɗoyde andu ko kalɗa yo yimɓe so jeeyi ha mum ganda ko kaali gasi ay kala ko mawɗo waɗata mi suuɗo yo hoppu moƴƴani de gonɗen suuhaɓe nde ayanka yehinona kono ɗum yejjit ɗum jokken ko kalten ko ay accu ɗum yafere naten Ousmane accu ɗum nani Ousmane ko kellifaɗo Ousmane halfi galle mum e nder haala ma mi heeɓi nande mbiɗa debbo nde yaharɗo Mali o keeɓi haaldude haalande nde wima kono konngol debbo tawi joom galle mum no wuuri konngol ngol daraki
gorko jogi kongol galle mum ɗum ɓuri waɗa min mami yaha to Ousmane to so tawi Allah waɗi mi yehi Ousmane ko wawi jabade fof so tawi Allah newni ni en woni waɗi hen jeegoji ma ha yawa yaɓɓu he koyɗe ma no yawi ɗum kaydi ko ɗum tan cohlumi guila goɗɗum heftaki en hen ɗum tan cohlumi sa lorli tan min mi lornat ina woodi ɗum noon woto ñagoɗen Allah yettoya toon gesi anani gesi eyyi kono tinno noon ñande wonde sa noddi neɗɗo haala ma ka tellat anna so neɗɗo noddim andu ko kalɗa ko wonaɗo wiɗum ƴeewa e bamɗi ɗum de bamma Ousmane wi julde kam ɗo woni ɗo nen heeɓi tan mbima bukkide wonki munki fukka e leydi nene ɗum takimo dartinde ɗangal makko ngal de o arti nene mbaɗe ko wonata mbaɗi yoɓe mbat ko wonata nene aɗa andi ni Hawwa yaadani e manel ndar Hawwa no wayi fewde e yontede Hawwa so yalti ɗo e wuuro hen yaha école dande ko wotere guello cukalel ne fewi ala fof mo jiɗɗon hokkude ɗum so wona manel o baga e mon mata nana kala mami ko min kay wona min julde kay wona kañum ko bammum ko bamma Ousmane aga majjani bamma Ousmane no weni bamma Ousmane ko neɗɗo mbaɗa compliqué min de bamma Ousmane ne jahni ne ɗum kam wawa wonde ɗum kam wawa wonde manel de Hawwa e manel kam jaadani anande ɓoccode lotta ko dawata hirnata en toppitita ñere en gone ɓoccode tan e wuuro mbino ɗon dokka ɗum ɓeɗo sukaɓe mi wondiri Allah julde guilarte voyage fatam julde ñamani yarani julde ɗe naji ñande mbari yi galle mabɓe mbima mari yurmama ha ɗon wawi hadde so oɗo Hawwa tan no wayni cukalel nana ñamani yarani hoto Hawwa tan Hawwa mo daari Hawwa daari manda ko lanil manda ko manil wino rokka ɗum holno waɗata ɓe hagaɓe min kam caɗele mo gummimi de mbimomi julde mi haalantam ko guurmi ko mi ñaagaki Allah jiyaɗo Allah wuuro ɗum noon min kam woppam tan mi wone leesam min de mi anda fof wone jamane poftotode aduna mon ala min kam mbaɗa fofti alhamdulillahi rabbil alamin min kay gilas mi yalti kala mbaɗa wone jam min kam taɗa yiilon kam gartuɗe e wuuro mbasa addandem ɗeɗo ɗaale bon tawi aɗa continue wondude asmi aya no wayni ko ɗaale ɗe dokkete ɗa ha nden dawa ɗum kam yo haade tan e haala yata walla nanani kalmi ko wodi bajjelam goorel ngel yara walla nana ɗum kay yo haade tan e haala wallahi mbaɗa yurma julde mbaɗa yurmama Allah lowli ko yara e buɓel hayyo ko gila heccange punnomi yettade mi ara ɗo nde won noon ko haajuji ɗi tan tongunomi mi joguino sañce mo ganduɗa ko mbeɗa oppiron sukaɓe ko ɓen jaami ƴewtoyade ko woni e dow mum ko saabu sa ardinama hunde a hokki sukaɓe nafata ko saaha fof jaa ƴewtoyɗa ɗum wono ko golle masuŋagal wona hunde wemde kadi ko haaju jam o jowuro nelnomi on Abdoulaye no waɗi omo sillomo jam o salmini ɓesguma wallahi gonga o salmirimo kadi o wima kanko fonno arde o salmindema kono kanko ne ko janvier ji tan kewɗi haajuji ya garta o heewi e makko ha ko wona seeɗa ɗum noon sikki ala o nelimi nelal ngal yomi arɗo mi yettinanma ɗum won aada mo gaadondirno ɗon ɗum nden faade joni noon ɓooyi sabu woni duuɓi 10 walla wona duuɓi 10 pawɗi hakkunde manel e ɓiyon Hawwa aada o noon ko an e joom suudu ma gaadondirno e makko on aada ɗuma noon hannde o sahaa ɗo wonɗo ko ɗum o yiɗi arde o siftonorma ƴeewon waddude ko kalduno ɗon ko ngal nella won kimini mi joni kii Allah jarama a jarama kadi mi nani haala ma min hooram mboɗo yafnomo ni ko wi omo ara ga salmindemi sabu kanko woni kilifa wuro ngo kanko resnda wuro min fonno ummade mi salminamo mataw ko ya garta tan moli Allah eyyi on banggue kam omo jagganami hen gantu ko wona ɗum ko banggue manele Hawwa gonga waɗi duuɓi ene abbo hande duuɓi 10 pawɗi min mi wultaki kadi mi yatirani hen caggal inchallah banggue resodirde ɓe to keddinomi ɗo ha hande joom suudam ko ɗon tan heddi par ce que kañum wawno haalandemi pour ɓiɗɗo debbo woni itte ene rokke on ne jagganimo gila fotani ni arti hen noon ha ɗo mbawanmi tan min ko wadde ɗum so Allah jaaɓi eyyi min kam to gonnomi hanki ɗo ha hande ko ɗon gonni e banggue resodirde ɓe saabu mi wawa dañde ko ɓuuri ɗum hande kadi Allah jarama a jarama a waɗi no kilifa waɗata ni nelede nelal wasa ñolnude ɗum ara fewna no foti fewnirde ni annene a jarama yo Allah ɓoyne koyɗe jokkere en ɗam bisimilla ka neɗɗo ka moƴƴo ɗum noon annene ko an woni bamum sukaɓe foof sabu ko an jibini suka debbo o kanko jibini gorko kono fof ko ɓesguji moɗon
ko mbawɗa wallude men ko yaawi fof omo yiɗi bisimilla ma waɗ hen sabu donkuɗo salata ko wallede hande o kanko woni donkuɗo sabu ko ɓiyi ko darta kadi ɓiɗɗo yiɗɗi mum woɗɗoyi hen wona fof haaloto ko heñi ko keñoriɗa ɗum fof ene wallamo kanko eyyi joni ala caɗele mi nani ko kalɗa ha yummo ko ara tan mamin jewtidi hen ha ɓuuro ɗo en yaaji kam inchallah ɓaade jiɗɗen tan koko yaawi mamin jewtid somin gasni yewtere tan mami watte moon kadi nelaɗo ko yaawi so Allah jaɓi bisimilla eyyi ɗum kam kalisma Allah inchallah an fo e hewde golle sabu mi heeɓi nande ko gartuɗa ko gonɗuɗa ko dimgol tuufejen ɗo kay ala koye maadi paaɗa wallahi kono heƴñu ɗum hen e heƴat inchallah mamin jewtid ko heƴñu ɗum hen no wawi wade fof mamin jewtid minne wonko yaade joni miɗo rutto sañce to bisimilla ba faɗa ha juldara waɗata ha yimɓe eyyi ko hankkadi komi jeeyade jeyakorodi alay saago ko mami yaha tan bisimilla ɗum noon yami yurnoto golle ɗe kadi mi ƴeewa ala basi mamin gartu e ga noon so Allah jaɓi inchallah walla ma en kaltidoy so Allah jaɓi inchallah ko won fof kalifma Allah daranam nawli ayo hammadam ngadi jefta rufe koni gorko wayata wallahi kam baroji baba arti bama so gadini to pala raw so na hande mbaɗa welti mbiɗa weltani ma gadinam koni watte ba wona ɗum kalmide fatam taw mera wallahi ka gorko ni gorko waya so gadini woro hande mi welti baba wona yima dinnayi joni mi addi ɗiɗi mamraka warga suwara kay hande wona yima dinnayi joni mi addi ɗiɗi eyi ten heddi sappo heddi toon sappo taw arani min mbiɗom golla tan mbiɗa golla eyi te min ha joni hay batte mi yiyan taw ayyani jonte ɗiɗi hande anani ha joni baba guise haɗani taw goɗa o yeehi to galle Ousmane mo neli mo yeehi eyyi mo haalde mabɓe o waɗani haala joni ko ɓoyata joni ko jiɗɗa wonde leliri kam tan min mbiɗa liggo tan mbiɗa heeɓi ɗo tan min o goto tan galle ten ñayi kam nen toon nen guese min mboɗom toon oppi eyyi mi addi hen ɗiɗi mboɗom jogo ruttitade ha joni tan hay batte mi nanata min sa renda mo oppa liggey gallode sa woppi liggey galle o mi ceergue so yo woppu wiyamo yo woppu ko oppar woppa haalande Ousmane dewgal Hawa ngal o oppa haaldoyde ga e bamum Hawa eyyi mboɗom liggo min kay mboɗom liggo yo yaw tan joni an a warta ses ceerno guise nani yana haalde mabɓe haalimo yo haalde makko oɗo ko artuno salminoɓe ne garan ɓe foof dewgal ko seesa manir wona toole ay ɓinguel e margay artir hakkille ma famille ma aduna ko seesa kadi a majjanno mbaɗa ñande fof maralaji ma lireɗo kadi wonno mbatta ay wuuro ngo ɓe kala notaɓe garoɗo soɓe gari ka kaɓɓeteɗo a majjan ɗum aɗa andi kam mbeɗa anduma waru seesa min jaa toon mi haalana ceerno guisi o yaaha o haalde mabɓe pamodir keɓa debbo anani ɓinguelam aɗa joni mbatta ya addoye bahe sappo keddiɗe min jaato min pewno ya guese so mi yi guese so mi arti mi heɓan ko nouvelle bello de ndi fof kaɓɓa gadda ay sa haɓi addi noon kaɓɓidarteɗo dewgal to mi addi noon sa addi tan heɓa kam waya wallahi affaire mi yama addi yagara nayi affaire mi yama addi ya yo baba guese noon yo yaade gomi ko yaɓata mo joni eyyi yagara ɗum ni hewatte donc gara boy yero boy ala no do téléphone ar ko jogl wallahi galle mom paano joni bira wallahi galle mom paami an ha joni ala laaja min laajatam sellani an mo sellani non ga en sa jilda resde hawa no selli ala hawa warata mi sellani koyngal kon mir selli heddi ho mo do to koyngal gal sellani ko du ko sellani ale wala ma to koyngal gal sellani andi o sellani mo selli on selli on weekend umaro wara ni haydar ya wona dum non de haydar ya wona dum kalamide way hande mi weltimo bira to paata ke jom galle modon galle ma wallahi mi yara mi hala ma tagi bor dog galle wo quoi mar ko tampindo non boubel c'est les désolé boubel lotta ko halta français lotta o halta français haydum ha joni wawa ha joni wawa halde français ha joni ko pular pe wada ni elle mo hay goro anda quoi
o e noon haalat français borno ko yoodi o hanga ko tagari jawna ko tagari jawna ka min boy jawna mami sa way hanki bab char bab char ngisi wari galaven ko waranno ton wari galaven babam nulimo ron holto nulimo gal baba Ousmane mbiɗa pamma yeeyi ton bona babam de wala bab cer yeeyi ton yeeyi hol ton galle baba Ousmane to bamun haw galle hawa hen eyyi pour hollu non haalan pour hollu affaire o dewgal ngal hume mino yawa amalama barkiratullah amalama wayo wala joni kombi joni au soir hey ko information tan o yiron tan babam nulimo fam non por hangre ko min dambarama non sel min melares non min dambarama de hey action ngaji famin ma action ngaji won ko jul ko boy frate o jangni kam action ngaji juldi joni tubago kala frase o dum anda dum wana mi halino mo nyandet mi halino sere kala kay kala joni non man hala cer odo ride boyo de ay no ride boyo o muju wadan dira don dara tati tir dira ye boyo na boyo wier ko kaka mi ride ay mako o ridon de sa taw boyo nangi mo puwe Abuja am ride yal ndida bowal garta demi hay sa suyni burat asmi o wari ni no ma action go halni awa jangire mo ma boyo war no jaron gale no wono no urso kireta lay bubel no dum tagi no ngalmi bubel désolé ma o hatta français o anda hay dara ko ngah boy ma yani ay bubel ay farde ele tere baski mare yari ay ele tere baski ami so mari galmor an wopu ko non ngañorda ko do programme de wopu ko ngañorda ko an o programmation on programme so boyo yimara ngaño ni wer ko do no wadi bamdi yar silli o wer ka wara civilisation arje halan ma asio mi fuddo halan demo asio ngaji so boyo ari to pour sa buuci mom après so tangal mante hol bozar mo sa sodi tangal mante ya won manta gordo no wiye krismetal adandi krismetal an ka nga handa dum ar jaren tan jangani dum wona jangde dum ko passi mi babam tan gondo min ko gese ran dum ngara ngaño ngañade war kirtola to ngañade to boyo nangi wona ngañame kulan mi koy kuway dow makko dadi samba dado aɗa ko noddirmami ɗo henne ala mi anda mi fusi yontandam an ka luppuɗo wona ko hawrede yeehi wuuro moɗon mbiɗa ko yangue men da inde a luppi ka wonta heɓtade ande jeeyami jeere gartumi wutte ɓorninomi mo jarinomi jeere o mi ɓortu mbanmi paan guppumi natirmi goɗɗum wañi sabu ciyemeɗo sene defa laaɓat e ndefuma tan so neɗɗo yima tan yiɗa ñamde e ndefuma kadi wonno mbatta so neɗɗo yima tan hay sene heyɗuno haarat ay nde talmi han jami cormi barmam wutte mo ɓorinomo kadi namɗomi no mbanmi mbaɗɗa ɓortumi mbanmi e paan guppumi lirmi nanmi e duus jiggimi tan ha bandam fii baade bala walam na ɗelka sabu debbo wona wujare heesal ɓornimi goɗɗum dottirmi ɗum nden dottumi ne namnomi ne ɓe mbaɗi police ma jogori gasde français na ɓe neldimi comti nen dikko cubbu en ɓe mbi aɓene caggal Allah caggalam asimi wota nawram haydara ami wi mi woni jeew woni lembel yami wat ko belami konten ay nde ɓe ñaami hay ƴiyal heddaki ɓe mbayi tan no meeɗa ñamde ni elle ñamduɓe mayɓe ay nde ɓe gotti haɓe pari namdo no mbanmi
gaddoymi barade kas jami con warga nogas sukara 15 bu joy nana e tangal leggel wallahi Allah ande barade nde yehi tan hana dala kala do tolniɗa e wuro ngo ureki atayo nanata e ma yimɓe galle ɓe mbay tan non mambuɓe ni mbim ƴakkodire kono yiiɓe ko meeɗa yiide ay nde kal jinmi nde wurtum wurte oɗon kadi goppumi ha laaɓi lirmi ɓurnimi goɗɗo namdomi noon banni no mbaɗɗa nanmi wañi piimi laccire ha kam aɗan debbo sene defa ñalawma ko comcol darirte yo laaɓ so jamma ari ko konngol belgol ƴettum wudere ranere tan pawmi dow an mbiye ala ayni dottumi nde wortumi wornimi goɗɗum gasi pawirmi ɗum hirandam kala ɗo tolniɗa e wuro ngo olel dandam gille gonɗa ko jeyre gille gonɗa ko jawdi o wawi hen wonde fof woni sitanine kugal wi ko kañum woni jeew asimi wi ko kañum woni jeew ko wawi hen wonde fof killiyero ene poori killiyero ene poori